fuuti baddiido puccu walla mbabba mo jappaali kiyeeci kiino wayni e ko waɗi ko no dillirta ni dillina ɓanndu makko ndu jaafo ɗon dote ɗe pofo so tawi dote makko ɗe ɗe pofiima fofande nde muusa wayano yortas ni waɗa nguron hankadi heddo hayso mo jooɗo o wala koye wuuraade ɗum wiyete kaari ɗi ko mafñaaɗo ɗum heewi arde koye mbaɗɗu walla noon tawa ko ɓuuɓe tan garɗe e ñabbuuji keeri baddiraaɓe tedduɓe wadde so tawi jabbaama na tiimba fay so waɗɗiima e ɗum omo yaha a soyniima puccu ene haɓɓa ene sinka kala garɗo e ɗum tawata ko ari ko bange koɗaagu walla addi nelal ko wayno laamu walla ni haajuji keeriiɗi wonande ɓeen yontaaɓe nden ko ɗum joldano wadde noon ngunɗon puccu nana so tawi yimɓe ɓe ene manta ngu wooda mbiɗo ngo kullal makam jolooli jabbooji kulle gaawooji genaale ay rewa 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 haa to haaɗanno Amar Sarr ɗe ciftora ɗum radio Mauritanie ene waɗa heen geɗe baɗɗe fayida ɗe leƴol men yejjitaaɓe si mbi puccu noon eɗen nganndi hakkillaaji meɗen njahar haa toon to ɓoggee ko geedogi jeeri mooli e waalo hakkillaaji men ndogee o mo ngannduɗaa ko Seydou Oumar Ba Abdoul Oumma eɗen nganndi e cagataagal mum waɗi golle maatiniiɗe puccu kono kadi en njahara haa toon ɗo kaɗele kaaneraaji kannanmboɗeela dana weli weyti woote tumbude e ngese ceerno haa yetto alla ɗe siwe siree aali ciftoren toon Amadou Youssouph Doumel Mali Aminata Sakar Dara Alwaali eɗen nganndi ko worɓe ɓe ngannduɗaa waɗɓe ko yooɗi e yontaaji men ɗe ngonka puccu kono kadi sen mbi puccu e ciftorede ngannduɗaa oon biyeteeɗo Fatimata Molel Diow debbo mo ngannduɗaa debbo diiniyanke gonnooɗo gardiiɗo e laawol tijaani e tufndee Alhaji Bagnas dokkanooɗo yamiroore ɗokkirgol laabi e neegol pitaani duttiiɗo e sahaaji jewtuɗi eɗe mbiyo gene wiro momo yaafoomo ɓe ngannduɗo joginoomo puccu puccu mbanngu fayida o nehi ɗum o inniri ɗum leele ko nguunu puccu ni Amadou Moukhtar Sidiki Amadou moƴƴo neeno Sadio gorko galoya yimata ene wiyen ɗon wonde leele banndiraaɓe tedduɓe eɗen nganndi so wiyaama pucci hakkillaaji men kootat toon to ciron daga weeli koole koole oole nammaade mbiyeten toongo weli soynaade manngo weli yilaade moƴƴo weli yillaade ɗon noon puccu wonino ɗoon tawi jogino ɗum ko baaba fasali e ngo wiyetanoo ndeen konnaalu manka banndiraaɓe tidduɓe ngarten tan e wiide ngonka mbaɗɗu wonaa huunde famarde e renndo kono so tawii puɗɗo puccu waɗɗoraama mafay ene yaha ene fayi wuro ene jaawa so yimɓe cooniima ɗum ene jogoo faayi nde war noon so ɗum waɗaama heen sahaaji sugaaɓe ngaddi ɗum ene wonanoo ngullungu ɗum noon ene waɗa nii sahaa jiyaa neɗɗo sone haala wiya wonde miin njeeyinomi ko jam ngati ko mbabba mbaɗɗiimi nde war noon bamɗi jahataano golwole hakkunde yonta e yonta bamɗi jahataano golwole hakkunde jaambareeɓe jamɗi jahataano golwole hakkunde ɗi ngannduɗaa e dundariyanko ko pucci kewnoo ko lorede toon neɗɗo wiima miin mbaɗɗiimi ko babba ɗum waɗi ko jam jahanmi banndiraaɓe tedduɓe ɗe ngoonɗe ngunɗon mbaɗɗu nde fuɗɗaa hatteede mafañ hankadi wayraaɓa jaarugol koyɗe wayliima gummugol toon to Fuuta yahde haa to ndar jaarugol koyɗe mawɓe men heewɓe maayɓe so wiyta yonde jillis waɗde noon en teskiima jamanuuji goɗɗi ngarii ko wiyetee ko saretaaji ngarii ko wiyetee ko ngannduɗaa werlaaji wona otooji ngarii laabi ɓeyditiima newaade ɓoornoɗaa wuti no njiɗirɗaa njolaande jiɗɗaa ngummoɗaa nde jiɗɗaa jettoyɗaa nde jiɗɗaa kono bannda men mbele ngoo ɗoo jolngo ɗe ngu kasam hesaagu mbele ko ɓural tan woni heen walla won caɗeele coomi heen o jaabowol muɗum nden nganndi maa banndiraaɓe mbaaw waɗde heen soppo jolo sin ƴeewii to baŋnge mbiyen werlaa werlaa dowlugol mum jogii ko laabi goo werlaa jogii ko mbaadi mum no wayi ɗiɗi dognoowo o ko maa heɓa yamiroore jannga haa wiyee wonde waawii laabi ko maa lelnee
ko ɗo hewete ko ɗo selete ko ɗo darete ko ni wirtorte ɗo dogete ko ngannduɗa lufu nanga mewu ɗo ustete ɗo ɓeydete ɗo wirtotoɗo o daroto aan ha ɓenna ɗo aan a daroto wirtotoɗo ha ɓenna wadde e nder ɗiɗo henna gonkaji jogade werla wona dogde to wela ene dogirde e dogirde no welda jahowo e lawol wona ɗum bandiraɓe holko addi ka ɗo haala ciftoren mawɓe ɓimen hew iriman gamaji woni abu an tijani an mo ganduɗo waynimarenɗo tawi woni sababu muɗum ko werla ƴeewen yontaɓe min hewɓe moustapha boli kan woni seydou kan waynimarenɗo taw woni ganduɗa woni sababu muɗum ko werla e woɓɓe woɓɓe hay sinno woni e limtidani inɗe kono garten tan ko waɗi joni joni toon to mbaji samba saare murtuɗo samba joom nokku ganduɗa joom hammadou mamoudou saare ganduɗa hawa korɗo pular nokku ceerno kodda nokku ganduɗa kayya joom e nokku mo ganduɗa salam mamoudou dialtaɓe saare moussa ilima holko joli soon to saare mama sar eɗen gandi fodde hande pitali kono wiye jeegom kawri toon e laaje tawi koye saga goto bandaɗen wadde noon e nder gonɗon jolgo beele ko laaɓi ɗi mo ɗiɗi moƴƴani beele ko dugdugol ngolngolngol fewani beele wonko ɗowtaka hono wayi e holi ɗi ndenkaji e so tawi ganduɗa woodi caɗele ɓaɗɗe ƴeew won melnoɓe ruttade toon e nder leydi Mauritanie ko nanɗen yimɓe laaɓaɓe ne kaala nde ganduɗa dandoɓe ɓe dogui gaari e mabɓe nde ko nokku pestiɗo wuuro fonnoɓe ƴettude gañiɓe dogna ɗumen nannoya ɗumen e cafriɗe ɓe gaadi wadde foof ko jiiftade taw jiifaji mabɓe ɓe gujji jawɗele gonnoɗe jiifaji mumɓe kalisaji mabɓe andi kam tawowoma aɗa haaɓa e wonki dogana jiifa ma ene wujje jawdi ma on ƴewata no daɗirɗa bandam en wadde noon jamanuji ne jaaha dartaki hande kadi en ji joom hammadou mamoudou e maire mbaye e woɗɓe kadi ganduɗa yontago wuuro ngo foof jeehi tawi jeehi koye ndiɗo mbaade bandam en ko gongo hoddino dogotako kono beele yontani ƴewtoɗen laabi men ɗi beele yontani ƴewtoɗen jolgo men ngo beele yontani ƴewtoɗen werelaji meɗen ɗi beele yontani ƴewtoɗen dognoɓe meɗen ɓe jamiroji ɗe jogui wawa rewnede lawol wadde ndenkaji labtude e gansa ko gonga ko gueno hoddirani wonata kono neɗɗo kadi ko ma daro dande tinde ɓawto yamirore gueno nde ne wawa dadde kadi e wona gueɗe mbasen tan heddade e wiide jaaɗo foof laƴal timmi yaliru muɗum yaafimu ɗum gubben ɗum tagi ne jeehen no jimowo wini ɓe mbari hammadi en gubbi joni kadi ɓe mbari hammadi en gubbi bandiraɓe tedɗo ko ɗum waɗi e nder laamuji meɗen wonto yiya yontaɓe hewɓe nde wannoon ɓuɓɓalɗe nde keewi laamuji mbaɗa teyaɗe ɓitta ɗumen e laaɓi warangoji mbaɗa wiya tan ko ɓuɓɓalɗe werla yani gasi gasi haadi hewɓe ne mayra noon so yehi tan wiyta ko yanteyaɓe bandiraɓe tedduɗo juuroɗen ɗum to bangue laamu juuroɗen ɗum to bangue gonka juuroɗen ɗum to bangue meɗen ɗum noon ko hade men tan uddinde joni joni ɓoggol ngol e hojomaji meɗen sappo e joyi keddiɗi ɗi ko donade ɓesgu mbañnaɓe yo gueno yurmoɓe yaafoɓe kamɓe ɓeɗo yaaɓe ɓe e heddiɓe ɓe e wiide ɗumen yo moƴƴere yaaɓe ɓe heddo e meɗen yen ɓoye sakkanade ɓe e donade ɓe yo barke mabɓe heddo e meɗen eɗen tengtinnoon duwaw faade sala mamoudou dialtaɓe e faade ganduɗa e moussa iliman faade demba joom gam ganduɗa ene jeeya e mabɓe joom hammadou mamoudou en noldi duwaw faade suddiɓe makko e ɓesgu makko e kala ko tariɓe e dendagal mbaynaɓe joni kettoɗen seeɗa tufam noppi uddiren ɓoggol ngol bandiraɓe ganda hen jiyaɗo
ñeel bo di yela yela ko dañ jé ko yinno kongol jelaari wuli do ko hen seeka en nani jimul ngol do be jimata joni ngol do yimete ko sahaaga ganduda saaga tewgal de debbo diftaade burto ko do be jimata ngol do jimul ganda so tawi ko reji meden awlube memmi do eden gandi woni weli ha wana seeda nanaano be bi ma hande ko weleede jangu ko weleede ada jogi yumma ada wodi baa e ko nandi hen do non so tawi dilli hakillaaji meden ndogat e ganda Umar hulimata jubbul woni Mamadou Abdul Seck fetre jeegol de wannon darne makko e leñol fulbe wana hunde famarde en calmini non ganda musidbe meden e hono so aliw ko nonne kadi en calmini bingel en calmini Aissata Saydusi ko nonne kadi bamum gelajuli ceena jibija gorko mo jowol yewi lode en calmini ganda musidbe meden Moussa Ba Abdul non wi so wiama Moussa Ba ko ma beete hen Jenaba si de wawa timmude ɗum noon Moussa Ba en nawtima ha toon to aña meji ɓesnude yontaɓe kono kadi Dieynaba Sy gaddanmo ha aña meje sen belama noon cifren ha toon to cuuɗi meɗen Diatar en mbimo tan kala to hiiri yota ko jaam hiire makko cifren ɗon ganduɗa Binta Aliou ko noonne kadi e jinnaɗo meɗen ɓilla min en mbiyo jaam hiire makko caminen mbanɗa gototo musid meɗen Seyni Yeril Dia en jurimamamo ɓe gandi mona e ɗangal makko toon to leyɗele arbeɓe ɗum noon walla mbiya leyɗe safalɓe so ari matama gurlaɓɓi tinande en kono caminen musidɗo meɗen Aissata Sy woni Aissata Malaw debbo mo ndulumaji Dembe Sare Dembe Sall kono noon so jiiɗi nawtamo kadi ha toon to wuddure lewe jayɓe nokku Alhaji Dabba Diaye en calmini ganduɗa Fati Ndaw eɗen gandi o waɗɗani mawɗo meɗen Samba Sognan en mbiɓe jeyamal e hiire mabɓe ɗum noon tan dendagal wonɓe ɓoggol ngol calminama juurama haadi kaaleten noon koko abbiti e jolgo e caɗele gonɗe hen cikki ala so tawi aɗa haala so tawi jiɗɗa ko gonɗude a noddata joomum wadde noon eɗen jogui ɗo joni fodde hojomaji joyyi walla ko nandi hen dokken goto eko ganduɗa oɗo ko laañoɓe laañowo woni chauffeur e nder leydi Farayse tawa kadi ko laaño rowrowo woni laaño kadi taxi en mbaddinomakko yewtere ko abbite ɗum woni Mansour Gaydou cuuɗi meɗen Horko Diaré wasata o jofano rendogo caɗele gonɗe ɗum holno foti rentirede e ɓuɓɓanɗe ɗe holko heɓata addude ɗe e hol kumpili gonɗi hen hayso woni so tawi gene jaabima ene gasa mbattudede makko yewtere kadi huɓtidinde o abbite ɗum ceerno Mansour Gaydou mi mbima jaam hiire ma a nani yewtere nde ɗo yahata ɗo haali woni ka doknowo kadi ko werla biyeteɗo taxi e nder wuuro Paris ene wayi anade ni kono noon wasta waɗa ko pamɗa hen leñol ngol ɗum ko waɗata toon to leyɗele meɗen beele koye men tan woni walla holno mbawɗa sifranade nde ɗo Ibrahima Oumar lolirɗo katande leñol kattiɗo kaɗɗo hatti gueɗe mum hokki leñol mum yo hutoro min calminima min juurimama min beltanimama min calmini ko kiri ko nde wonno ko kiri ko hayi e nder korken siftore sahaade kejjaji e kejjeɗe ko nden